enɗam. Bannde wonaa tan mo ndennduɗaa ƴiiƴam. Enɗam ene haani reeneede, fotaani welsineede. Mo foolaani ɓernde mum dañataa ko welata ɗum. Enɗam ɗam jokkondiraani, ndono mum ko boomaare. So tawii aɗa ƴetta waaju, henono jinnaaɓe ma, mo toppiti mawɓe so mawni toppitee. Waawi foolde jeynge ko ndiyam, kono waawi foolde debbo ko dañde ɓesngu. Woto ndaardu bannde e ellaaji mum, mo ndaardi banndum ellaaji mum, jooni o waasa enɗam mum. Banndiraaɗo ena ɗannoo, kono enɗam ɗannataako. Reeni enɗam ko muñal, hay gooto woto ɓurane bannde. Haala mbelka noon weli haalde ko e galle ma. Hade ma fijjude e jalalde janaɓe, waddu ɗum e ɓesngu ma. Ko ɗoon dañataa dahame ɓesngu ma waawa yiɗde ma. Mo suusni ɓesngu mum hoore mum, o nehiri noon o welde. Mo hulɓini ɓesngu mum hoore mum, ngu doga mo ñalngu, ngu majjira mo. So tawii woɓɓe ene mbiy ma ka moƴƴo, yaatoowo ko bannde en ngadi haalde. Saɗa sooda cehilaagu, soodu ɗum e joom suudu ma, ngam ko kanko tan woni gordiɗo ma, kuufanɗo mo ɓesngu ma, ko oon tan haani wonde sehil ma. So baaba naati e galle ɓuri moƴƴude ko njaɓɓoɗe baaba ari, kono wonaa on maayi baaba ari cuuɗoɗe, ɗum addata ko ceeriigu, baaba ene foti salaade ɗum. Gorko yo newano joom suudu mum, debbo yo refto joom galle mum, ngam weldude e galle jeyaa ko e fewnude galle mum. So debbo reftiima joom galle mum, joom galle ne haani weltanaade ɗum. Hay huunde fotaani heƴde hakkunde debbo e joom galle mum. Neɗɗo ko enɗam mum. Caggal Allah e Nulaaɗo mum, neɗɗo na haani reende enɗam mum. Ko neɗɗo ndaartoyta barke to neɗɗo goɗɗo ɗo, so tawii jinnaaɓe makko ene nguuri, ko ɗoon barke makko ɓuri ɓadaade. Ko neɗɗo ƴeewoyta weluyo to goɗɗo to, haani ƴeewde weluyo tan ko to enɗam mum ɗo. So tawii ka galo waɗan enɗam ma, dañaa heen baraaji to Allah, kadi dañaa heen manoore to bannde en. Neɗɗo ne haani wattude hakkille mum e enɗam mum. Ngam Allah ko itta watta, dañɗo ene waasa haa sikke meeɗa dañde ni, baasɗo ene daña haa sikke meeɗa waasde. Waɗde banndam, so tawii Allah lugri ma ngalu, ndaar bannde en. So tawii neɗɗo woni jokkoowo enɗam, kala haaju mo ummini e nguurndam makko, ma Allah humtan mo oon haaju. Ngam ene jeyaa e yimɓe ɓe Allah ɓuri yiɗde woni reenooɓe enɗameeji mumen. Ngam ko Allah haali e deftere mum teddunde, o wiyi, ko kanko woni dewateeɗo. Muhammadu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam, ko oon woni damal feewde makko. Caggal ɗum o wiyi, ɗooftoɗee jinnaaɓe mon, toppitoɗee enɗameeje mon, mbaɗanee miskineeɓe mon. Kala mo nani ka haala rewi ɗum, ngartam artata noon ko joomum. Ko mbaɗanta goɗɗo haa welto ko waɗan bannde ko ɗoon ɓuri haande. Ndenten, ndentinen enɗameeje men, njokkondiren, njurmondiren, ko ndeen Allah waawata yurmaade en. Mawɗo yo yurmo suko, suko yo horsin mawɗo, sen nguurnindaani, nguurndam men moƴƴa, kala ko ngummoɗen, Allah walla en. O ko BK, ɓurɗo lollirde Bokum Kanté to cuuɗi men Weendu Boosiyaaɓe.